Okay, derɗiraɓe ɓawo en gadi video larande on en gara video leaderboard dede no goɗɗo waɗirta leman ID muɗum ha nder mondial ha nder Jaingol Foundation. Se on yafo ha nder Jaingol Foundation mi yiɗi wigo ɓawo en kolli dede kuje je hani a rampisa en mbi en gerɓay ɗo ha nder groupe Jaingol Foundation. Nda ɗo en mbi en gerɓay ɗum ha nder groupe Jaingol Foundation. Se on jafo nda ɗo en gerɓay ɗum. Ɓawo to en gerɓi ɗum ɗo goto nder meɗen fu sai copy o ɗum, goto nder meɗen fu sai copy o daidai ko en gerbata man ɗo. A mema dow majum banni pendant 2 secondes to a memi ɗum waɗi amblé sai a mema toɓɓon tatongal sera jungo ma nyamo dow ɗo nakkondo ɗum waɗanima copy a copy o tan ngam foti ɗum ko wangama babal copy men chaka ɗon a mema a copy o sai a wara babal windugo ɗo a mema ho ɗum waɗa pendant 2 secondes ɗum waddante kole to ɗum waddanama kole a mema toɓɓon taton je larata yeso ɗo ɗum waddi kole dow ɗo sai a mema sai a kola to a koli ɗo sai a wara a dirtowo ɗo a ƴeŋa dow a wara ha premier numéro 1 inde ɓe ƴami ɓe wi a waɗa non maɗa to a yiɗi waɗugo non maɗa sai a wara nda kungel hami dimman ton mi holla on nda ngel a wara nda ɗo ha flèche am bleu ɗo flèche ngel am bleu ɗo a wara a mema dow magel banni to a memi dow magel ayi babal windugo mai ɗo bigel mai hoti less sai a winda non inde maɗa a winda an majuscule on binda an majuscule be bindi mauɗi mauɗi mi winda Adamu banni mi dirto ha prénom mi wara prénom mi loro mi wara mi mema kungel ngel bo dow mi mema dow magel ɗum warta less mi winda Haruna banni ba windori dow carte d'identité ma ba windori dow carte d'identité am a dirtowo ɗo a wara ɗo a mema less a dirto a winda date de naissance maɗa banni a winda le exemple le 11 a waɗa flèche ngel quantième mois 11e mois exemple man ɗo combien 2000 combien 2011 exemple mai le 11e mois 2011 misalu man ko le 11e mois l'an 2000 ko le 11e mois 1900 kaza donc date de naissance ma ba windori dow téléphone maɗa a wara dirto less ɗo banni a winda pays maɗa to Cameroun ma Cameroun to Chad ma Chad to Centrafrique ma alors a dirto ville de résidence a winda numéro téléphone maɗa a winda ka less ɗo adresse mail maɗa ma a dirto a winda a wara adresse de réception tron ɓe ƴamima adresse de réception tron ɗo nda hosirta adresse de réception tron maɗa a wurto a yaha a nasta nder compte maɗa Trust Wallet ha to compte am Trust Wallet nda Trust Wallet am ɗo mi clica ɗo compte am Trust Wallet ɗum ƴami am ko waɗe mot de passe am mi waɗa mot de passe am mi itta mi nasti nder compte am Trust Wallet banni mi tammi on dari miɗon nder compte am Trust Wallet mi wara mi mema dow Tron nda ɗo ha ɓe windi Tron banni mi wara mi mema dow Tron ɓawo to mi memi dow Tron ɗum afficanimi haɗɗo ɗo ɗum hollimi envoyer recevoir et copier mi wara mi mema dow copier ɗo tan to a memi dow copier banni adresse mai copiake less ɗo nda ɗum holli am adresse copiake ɗum copiake c'est tout to mi yiɗi bo mi wara mi mema dow ɗo ha ɓe holli am recevoir a mema dow recevoir nda adresse de réception Tron maɗa man ɗo e nda ɓe holli copier ɗo nda ɓe holluma copier a mema dow copier man banni to a memi dow copier ɗum copiake sai a wurto a lorto ha a ramplisano kujeji ɗo mai adresse de réception adresse TRX a waɗa ni nda ɗum ɗo a kola ɗum to yiɗi a mema honnuma pendant 2 secondes a yofa a mema dow toɓɓon taton ɗo a mema kole adresse mai kolake mi tammi a fami date d'envoi message a dirto less ɗo date d'envoi je ñalawmare je a yerɓi ɗum hande nous sommes le kamtième nous sommes le 25 février le 25 deuxième mois kenan 2022 mi winda ɗum less ɗo et après capture d'écran a waɗino capture d'écran les $2 keti a envoyé mi tammi en fami sai a hosa capture d'écran mai less man ɗo a winda validé VLD validé a abrégé ɗum c'est bon banni tan validé sai a yerɓa ngol to a yerɓi ngol hangol on a tammi copiago baje on gimi ramplisi je am ɗo a copio ngol banni a copiake to a windi banni a sigake ɗo wala ko yaluma yake to a ummake waɗugo e demal ID maɗa na wakkati ma yata a daro a winda aɗo hafita himɓe artuma heɓugo ID 5 6 7 8 ko ID 10 ID amma ID maɗa wona gefe a winda ɗum a réserve diga jotta yake to waɗi ni ɓe gerɓi lien be kuje ɗo ha yerɓata $2 to a yi a yerɓi $2 a waɗi capture d'écran ni a waran a copio tan a kola dow adresse mail je Jaingol Foundation a yaha a yerɓa ɗum ɗume woni étape suivant je himɓe hani pama jotta goɗɗo yiɗi fama noma yerɓirta deidei $2 man ɗon deidei ko goɗɗo mari haje famugo to a yiɗi a yerɓa $2 ɗo
ha nder groupe meɗen je Telegram en tammi yerbugo en bi ɗo ni capture d'écran je scanner code QR je Jangol Foundation e adresse de réception Trondo timir be XZ fuɗɗiri be TV a copy o adresse man banni ɓawo to a copy ake adresse mai banni a yaha a nasta nder Trust Wallet maɗa ça dépend de wallet je a naftirta mais min ɗo conseilla en naftire Trust Wallet en naftire be Trust Wallet a wara ha dow ha nder compte maɗa nda Tron a tabbitina ɗo mari au moins pamaru mai de dollar and Tron haɗo ɗo on gimmi miɗo mari kota 335 Tron a wara a clique dow majum a wara a mema dow envoyer to a clique dow envoyer banni ɗum wanginanima sai a wara a mema dow coller ɗo nda ɓe windi coller a kola adresse mai a mema ni a kola adresse mai ɓawo to a koli adresse mai ɗo on gi ɗum waddanima ha a windata montant en TRX banda a wara a winda D tan banni to a windi D TRX ɗo ɗum 0,12 a yerbi waɗa ko reta dollar sai a tabbitina haɗɗo ɗo ha woni en TRX ha mi tappani on ɗo ɗum warti en USD ɗum warti en USDT en dollar a mema dow majum banni ɓawo a memi dow majum on gi nde mi memi dow majum ɗum warti en dollar jotta ɗum warti en dollar sai a winda D dollar a winda D banni ɓawo mi windi D dollar jotta ɓe kolli an D dollar etegal a 32,tan TRX mi tammi on paami sai a warai a tabbi to a windi man bo miɗo conseilla on to a windi windu au moins D virgule ko 10 ko waɗi yake fere to a windi D man ɗo a windi D banni tan ɗo a windi D tan a waɗi a wi continuer a bani ha yerba ɗo yake fere wala mi tammi on dari komi yi hollugo nde mi windi D tan on gi ɗum affichani mi ɗum hollimi 1,99 ça veut dire que ɗum shikaki D dollar an bo D dollar ɓe jamma a yerba mondial Jangol Foundation tawa shikayi D dollar donc kanjum mi conseille on binde au moins D virgule o mema virgule nda virgule ma serake ɗo virgule au moins ko 10 to waɗi 2,10 a memi dow continuer mi wofi windugo virgule mai na banni mi windita virgule nda virgule mai ɗo hami cappana on virgule man les ɗo woni to sei to mi memi ɗum ɗo itto nda virgule mai ɗo mi tami on dari a mema virgule 10 sai a mema continuer dow ɗo nda continuer mai ɗo to a memi dow continuer man banni mi tammi on dari ɗo windi 2,9 ɗo to a yerbi Jangol Foundation confirme ngam foti a yerba jotta bale majum jippo to a yerbi banni a memi a wara a mema dow confirmer ɗo to a memi dow confirmer ɓe ƴamite mot de passe ma to a itti mot de passe maɗa ni les $2 vont partir to $2 mai ɗo dilli a yerbiɗi a tabbitini a yerbiɗi sai a wara exemple bana nda ɗo e ngaɗu a yerbinda ɗum ɗo je a yerbi man sai a wara a mema dow majum ɓawo a memi dow majum sai a waɗa capture d'écran ɗo mi tammi mojo fu andi no warata capture d'écran to andama heɓa téléphone feere a filma ɗum a memai bouton je nyifugo téléphone ma be je ustugo volume ɗo hawra ɓiɗɗa même temps on gi capture d'écran waɗake ha téléphone am photo mai on a hawrata ngol joɗake ha galerie ma déjà be magol hawrata a yerba wakkati to a waɗan demande a yiɗi foti yake feere a wara nder Trust Wallet maɗa fona waɗugo capture d'écran ɗum holluma a fota ya waɗa capture d'écran to ɗum hollima a fota ya waɗa capture d'écran no a watta lorta ɓawo waru ha paramétre ɗo nda mi cappani on ɗo paramétre on a mema ɗo paramétre mai a yiyan ɗo ɓeɗo holluma mode sombre to ɗum ɗon no laaɓi ma a wata ɗum mode sombre a désactive kugel ɗo to ɗum ngel ɗo no désactive bo a active ngel to a active ngel a itti mode passe maɗa a lortake a foti waɗugo capture d'écran a yi'ai ɗum waɗi capture d'écran mai ɗo mi tammi on paami ɗo on deidei no a yerbirta a waɗa capture d'écran ɓawo to waɗi capture d'écran a timmini a lortoke nder information ji maɗa a yerbi a waɗi capture d'écran jotta kam bo lutti a waɗa copie o information ji ɗi a remplisi man ɗo a yaha a yerba ha mail je Jangol Foundation a copie o banni nda ɗo a copie ake lutti a yaha a yerba ɗum no a yerbirta ɗum ngam mai ɗo gatani vidéo mai ɗo hakkilo ta vidéo ngol mai ɗo ngol gattani jotta ɗo ngol juuta ngol fuɗɗi juutugo déjà gatani en hakkilo en kolla deidei himɓe no jahirta yerbira ɗum.